weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli nayɗi mbayla hombo cankona galeyaɓe dancaɗi babaɓe ɓogge kay hayɗi kayrafa avignon kono ne kadi laaɓe dinguirayi ha on waktu yoni ha to bulliyela kame jabbi jala ene jiya e gardede kabaruuji mena to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi arti hena e hakkude makko e janggoɓe duuɗe jaɓirde leydi sénégal tonto leydi mauritanie jokkodiral hakkude noksot kame terra oɗo saaha mo gonɗen koko herƴi caggal nde noksot uddi goto e jumaji sita taweteɗo ya noksot tonto leydi mali dadiɓe nokku biteɗo kati pawi juuɗe mumen e bandiji taw kadi ko joguitiɓe kaɓirɗe celluɗe no fewi tonto leydi gambi ma en ketto musidɗo men coordonene abouba ko fate jokkodiral hakkude leydi gambi kame leydi sénégal tonto leydi côte d'ivoire dadiɓe ɓe leydi côte d'ivoire pawi juuɗe mumen e yimɓe sappo hen jeeya ko tonto nigéria hen goto ko jibinande leydi côte d'ivoire kabaruuji mena jolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم ɓattake ngollungo duwaw e duttugol duwaw ummorade e jinnaɗo meɗen e biteɗo ceerno ibrahima nallalama e baba ibrahima nallalam ko mawnuma cankiɗo ceerno haruna lama ko banduma cankiɗo ceerno ahmadou tidiani lama ko banduma cankiɗo ceerno falila mbow ko bandum cankiɗo ceerno yahya kajjata lama ko banduma cankiɗo ceerno demba salif lama ko mawnuma cankiɗo e kaminen ɓe ndendi gam wullade dendagal bandiraɓe beelinayi ɓenaɓe kala e ko taari ɗum kala e dendagal bandiraɓe wonɓe europe e wonɓe kadi dinguire kala nde mbawata tintude e jaltugol aduna ceerno alhasana kajjata lama ceerno alhasan kajjata lam ñalawma heccanko yalti aduna toon to Wourossogui e caggal on ko jangguinowo qur'anil karima toon to belnayi ɗi mbayla ɗon ɗo yaltuno jama omo faati galle makko ko ɗon tan jiilol seeɗa heeɓimo caggal noon ɓe nayimo to cuuɗi cafreɗe e gondi toon to Wourossogui ko toon o yalti aduna o wira ñalawma hanki o sanga midi e toon to belnayiɗi mbayla dendagal beelinayiɗi naaɓe kala ne wonde galeyaɓe kono ne kadi cankon ɓoggel cankon hiraya dancaɗi hudallahi ferlo ha fayanma e nokkuji ɗi kala kono ne kadi galeyaɓe e hamaraɓe e ha fayanma janjoli Wourossogui Matam e dendagal nokkuji ɗi kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala ɓe dutti duwaw dendagal bandiraɗe iwnoɓe jokli guure ɗe kala gam arde toon ruttu gam arde toon yettude duwawa aɓe mbiya tan ɓenne kadi yo gueno windan ɗumen baraje kanko baba ibrahima nalalam omo yettina kadi duwaw omo rutta duwawa dingiral andu diine ma kono ne kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kame fedde heblo sukaɓe afrique kala e gardugol ceerno habous diallo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma dingiral meɗen bitegal andu diine ma e gardugol ceerno sarif dia kono ne kadi fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo weltare ɓiɓɓe fulɓe en batti e junggo musidɗo men mouhamadoul ghaliba kame ceerno oumar sambasi nde ɓe jettinanen duwaw wonande baba ibrahima nalalam nde gueno yurmoto yaafo e wonande kay miñi ko jaltuɗo aduna biraɗo toon to belnayiɗi mbayla taw kadi yettini ɓatake o ko baba ibrahima nalalam taweteɗo toon to leydi france Keɗto de kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Oceani. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande capantate go duujala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruuji mena ɗemngal Pulaar no mbiruɗen e gardidi kabruuji mena ma en kaale bato jagorde ñalawma hanke o mo horejo leydi Sénégal ɗowi toon to galle lamorgo to on bato jagorde noon horejo leydi Sénégal arti e jaññogol ko fate jonde makko hakkude makko e janggoɓe e taw kadi koye duuɗe jaaɓi hatirɗe leydi Sénégal o holliri noon wonande kay jardemo wonande kay ɓen janggoɓe duuɗe jaaɓi ha tirri e caggal kay nde jogui pellital gam yidde joddade makko kamɓe kala ɓe jewtidi yoga e toɓɓe kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti wonande kay ko hunaniɓe kamɓe janggoɓe duuɗe jaaɓi ha tirde leydi Sénégal kala so tawi renti ko milliard uji jeetati temedere e capanɗe jeegom million e koppareje franc CFA gam kay waɗandeɓe ko fate banggue leecce ɗeɓe leloto guila e ñamde mabɓe ha yarde mabɓe ko nonne kadi e sorande ɓe bisuji taw kadi ko ya ngara kono ne kadi ambulance baɗɗo suudu safirde nder oɗo saaha noon yoga e janggoɓe wonnoɓe toon to Bambey kamɓe kala oɗo saaha ɓe duttitima e cuuɗi jangguirɗi gam jogade hoolare e konguɗi hoorejo leydi Sénégal ha joni keddoɗen koye bateau jagorde ñalawma hanke o ɓen kay janggoɓe duuɗe jaaɓi ha terdi taw kadi ko élevaɓe kame étudiaji jiyaɓe landa hoorejo leydi mbiyete ka APR e kamɓene ɓe jiiɗino joddade hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o sanga Kikiiɗe ko nden tigui hoorejo leydi ndi ɗaɓɓiriɓe kay wonande yoɓe gar toon to galle lamorgo ngo nde ɓe gardi noon on saaha aɓe keewi ɓe dañata kamɓe kala nannede ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri e dadiɓe hinde gendarme ɗon ɗo Bowal galle paale ɗo ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri ha ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe taw kadi gañiɓe koye ɓen wiyaɓe étudiaji kame élevaɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ñalawma janggo noon maɓe jooɗo toon to suudu sarɗiyeji to kamɓe sarɗiyankoɓe gam yurnitade yoga e kuule lawɗindi ɗum taw kadi ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal nden jonde noon mande fuɗɗo joɗade sanga 9h30 taw kadi en ardo ɗum nden jonde gardiɗo suudu sarɗiyeji biteɗo Moustapha Niassa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diourbel ñalawma hanki o kaalen accident musɗo baɗɗo toon taw kadi koye bis goto werla goɗɗo bokkodiri ha ganduɗa noon ngol lawol taw kadi ko lawol Diourbel yoɓima fittandu neɗɗo goto waɗi yimɓe ɗiɗo gañiɓe hen taw kadi ko gañande musde no fewi yaltinum ko jayde leydi Sénégal wiitende RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Ousoyi noon ne tawi nder falde Ziguinchor e tonne kadi Kikiiɗe hanke ko yimɓe ɗiɗo daha toon oɗo saaha noon dadiɓe ɓe leydi Sénégal walla ni koniyankoɓe leydi Sénégal ne tuumi e yatta wona robel mo Casamance dahiɓe e toon to Ousoyi oɗo saaha mo gonɗe noon koniyankoɓe hewɓe nawama toon ɓen dahaɓe hen goto wiyete ko Etienne Diatta goɗɗo noon wiyete ko Joseph Sambo ko ɓeɗo hen daha ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw yitede ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen oɗo hen subaka hande e nokku biteɗo Padoua e tonne kadi ko suka gorko goto yiita ene wedda walla ni mbiyen ko neɗɗo goto yiita ne wedda ɓandu makko taw ko joni hocca dadiɓe kame sappo pompier kocci ɓandu makko anda ka taw holko yooɓi fittandu makko ma en garta hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen yajje ha joni samgui wi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara me jaaɓe kolliti wonande kay jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele waɗi erago faade ambassade mo leydi Iran taweteɗo e Nouakchott biteɗo Mohamed El Amrania kam tigui nodda joddudima e jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele e yewtere ko fate banggue juma uddaka toon to Darou Naima taw kadi ko juma chitnaɓe guddaɗo toon caggal kay laamu leydi Mauritanie holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen sohlani sariyaji ko wona lawol malikita kala ko wona malikita ɓe cohlaniɓe nder leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗe noon teskama jokkodiral hakkude Nouakchott kame tera ene yolbi ha ɓurti ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende adararen fo ɓe kolliti wonande sarɗiyanke biteɗo Mohamed Wuldu Babane kam tigui waɗi erago fade sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie
o holliti noon wonande kay faade sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie eɓe jurnito compte bancaire taw kadi ko oɗo hen jagorɗo kalfinaɗo ko fate ngaalu oɗo saaɓe tumi ɗum ene jogui compte banque kewɗe tene kadi ne jogui ngaaluji kewɗi no fewi ɗiɗo hen ngaaluji noon ɓe poti ko wadde hen loskoji ɓe ƴeewa holto itti ɗiɗo hen ngaaluji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale sarɗiyankoɓe leydi France e jillu mabɓe e nder leydi Mauritanie ñalawma hanke onon ɓe jooɗodima e hoorejo leydi Mauritanie caggal kadi nde ɓe joododi e yogay sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe kay ko 12 leydi Mauritanie e kamɓe leydi Mali leydi Niger leydi Tchad e ha fayenma toon to leydi Burkina Faso e gam wallide ɗeɗo hen leyɗele wonande kay ndeɗo hen fedde witende G5 Sahela e to kadi ko fedde nde ɓe darni haɓade pelle ceɓitiɗe taweteɗe e nder ɗiɗo hen diwnuji kala kamɓe noon ɓe kolliti wonande kay suɓadeɓe ardeɓe toon to leydi Mauritanie ko teskadeɓe leydi Mauritanie koniyankoɓe men ko koniyankoɓe selluɓe kadi tabiɗɓe tiɗɓe no fewi gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede ala wiyama ɓe kolliti wonande jokkodiral hakkude landa mbiteka sawab kame Iran Mauritanie gardugol Biram Da oɗo ñalawma hande noon woni alhamisa hande o caggal kay nde ɓe jinno wadde conférence presse huccidde jaydiyankoɓe gam hollirde wonande landa sawab kame Iran oɗo saaha mo gonɗen gonti landa gota caggal on laamu leydi Mauritanie ko fate jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi jaccogola e holliri noon kamɓe ɓe jaɓani ngal ɗon potitala caggal mum noon ñalawma hanki o ɓe keeɓi yamiroɗe mbawi wadde oɗon conférence oɗo hen ñalawma hande noon maɓe mbat conférence mabɓe hakkude landa mbiteka sawaba kame landa Iran Mauritanie kamɓe noon maɓe tawtodir ɓe kebbina sembeji mabɓe ngan saga noon Biram Da wawa ɗowde landaji ɗiɗi kala gam ƴaɓoyde lefol laamu hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayya kono ne kadi nder ɗeɗo hen hitande gam yidde dañde sarɗiyankoɓe toon to sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Kabaruuji Jakka toon to babaɓe e wuuro babaɓe taw kadi ko fedde wuuro babaɓe oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe kay ko nattude yiide sukaɓe ne dufoya kurjuru wuuro ngo oɗo saaha noon ɓe mbaɗi galle e galle kay galle e galle gam yidde kay e wiide galle kala yo yaltin temedde joyyi mbuɗi taw kadi koye koppreje uggeya oɗo saaha noon ɓe gusta jonde wasam gollagu kene fotonde capanɗe nayyi neɗɗo beele kadi mbatta gollinede gam rufayde kurjuru wuuro ngo taw koye sartaji e kamɓe noon leggal dow konone kadi leggal funnangue kamɓe leyɗe nayyi taweteɗe e nder wuuro ngo kala oɗo saaha mo gonen taw kadi ko garage goo e garage ɗiɗi kamɓe ɓe jillima hen kala oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko kala galle yo yaltin temedde joyyi beele ɓe mbawa laɓɓinde wuuro mabɓe e tawa kadi ko sartaji kene wona capanɗe nayyi neɗɗo mbawata weddoyade ɗin kurjuraji e ɗum en mbiya tan ko hunde wande fayida kala fedde wuuro wawde wonde en wawi darade gam haɓade jonde wasam gollago caggal eɗen jogui sukaɓe e nani guure men gona golliɓe tene kadi ko joomen galleji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale kifa en fof ko jayde witenon ɓe kolliti toon to Singiti e tonne kadi ko suka debbo biteɗo kadi Mittu Mohameda e jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati e joyyi kam tigui tawa ñalawma hanki o ene welta e suudu muɗum ballal noon wonande kay kaala makko ka hewno kaalade kala saaha e hoore makko ko kan kaala tigui o itti o haɓɓi e looci gonɗe e dow suudu makko ɗon tigui tawamo welta o heddotaki e wonki e caggal noon nde jinnama ko tin ɗum ɗe kamɓe kala ɓe kolliri hen sunare mabɓe no fewi ɓe kolliti e wonande on ñalawma on jawno tigui ko korka ko kikiiɗe tigui o warti kono ɓe tiniranimo e kala mette e nder oɗon ñalawma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede tawari ɓe kolliri e wonande kay nokku biteɗo Kasra tonne kadi e nder nokku biteɗo Satdo taw kadi waɗani Carrefour mo Satdo e tonne kadi ko suka gorko jarnoɗo e duuɓi capanɗe tati e nayyi kam tigui tawa ene warti e nder oɗon forage e caggal on ɓandu makko fuɗɗinoma bonde no fewi ñalawma hanki o noon yimɓe hewɓe mbaɗi erago fade dadiɓe nde ɓen gaari kame hettuɓe oɗon fannu dondima ɓandu makko nawi to morga mo cuuɗi cafriɗi taweteɗi e noksata sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali dadiɓe e Badji Coulibaly taw kadi ko commissariat de police mo 2e arrondissement taweteɗo e
kati kamɓe noon ɓe pawi juuɗe maɓɓe e mota gota taw kadi sukaɓe tato ene mbaɗɗino e kaɗana mota caggal nde moto are kerol taw kadi ko barrage goto ko ɗon tigui ɓe darni moto caggal nde sukaɓe jiiɗi dogde ko ɗon tigui ɓe paye mabɓe ɓe kirɓiɓe caggal ɓe tawi mabɓe pistolet ji tati ɓe tawi mabɓe matériaux ɓe tawi makko kadi fetel biteɗo Kalashnikov mo 5 ɓe tawi mabɓe kadi kene fotta wonde pafti 4 taw kadi woni hen ko kure ene wonde téléphone ngaji jonɗi no fewi ɓen sukaɓe kamɓe kala ɓe nanggama oɗo salna ɓe tawi juuɗe dadiɓe wonɓe toon to kati gam loskoji mbaɗe hen ko wona ɗum ko noon caggal nde loskoji mbaɗa e mabɓe woni mabɓe puɗɗima haalde e lewru mandu ɗon du taw kadi janguji kewɗi mbaɗama e nokku biɗeɗo kati ha ganduɗa kene foto wonde million ngaji tati nawa hen ko kamɓe tigui mbaɗi nguɗon jango ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale mandade are taw kadi ko suudu ñawore ndu Bamako oɗo saaha mo goni ɓe jamiri yo jaggue colonel taw kadi ko colonel biteɗo Biba colonel biteɗo Abibape Gunde kan on colonel kanko e officier ji tati taw kadi ko tumaɓe ɗen jaltinno kabaruuji ɗi moƴƴani hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi wonno ko capantati lewru avril tuma kayde Amadou Toumani Touré waɗa kuddata toon to Bamako dañino kay koɓe jaltinno oɗo saaha mo gonɗen noon ñawore leydi Mali suudu ñawore leydi Mali yamiri yo jaggue kanko e officier ji tati wondiɓe makko ha joni toon to leydi Mali keddonen ma en kaale gollorgal yam folila ko fate banggue kanŋe dartini golle mum ha laaɓi ñalawma heccanko hewɓe mabɓe dogui taw kadi ko gollotno toɓe kamɓe kala ɓe tawe to Bamako saaha mo gonɗen caggal nde ɓesguji yam folila kame jeeyaɓe wuuro witego Bougou Dale ɓen kadi jalti kamɓe sukaɓe non ɓe duppi toon e gollorgal gongal toon to yam folila ten kadi ɓe duppi toon werlaji kewɗi no fewi e saabi ɗon ko hollirde mette mabɓe wonande kay toon to kanŋeji gonton ɗi koye nokkuji mabɓe tigui goni kono kamɓe ɓe kaɗama gollade hen ko wona ɗum ko noon heewi gollade hen tan tigui ko yimɓe wodɓe ittaɓe nokkuji goɗɗi e kamɓene ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ñalawma hanki o noon gendarme aɓe hewɓe gaddama toon ade gendarme aɓe adde toon taw kamɓe koccino festilaji mabɓe taw kadi ko lowa tuppa wonande kay renannoɓe nokku biteɗo yam folila taw ko gollorgal gongal toon ngal ɓe dañi fellu toon yimɓe tatto ɓe jooɓi pittali mumen ha oɗo saaha mo gonni noon jaam suwata o artude toon to falde yam folila caggal oɗo saaha mo goni en ko perɓodiral musgal woni toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale gouverneur mo Bamako haaɗi wonande seppoji ɓe lundiyankoɓe jiiɗi wadde ñande aset paɗɗo hen woni ɗiɗi lewru fandu so gueno haaji ko nden tigui ɓe jiiɗi wadde seppoji mabɓe booli Bamako gam hollirde mette mabɓe e laamu Ibrahima Boubacar Keita oɗo saaha noon gouverneur Bamako haaɗiɓe wadde seppoji e kala baɗɗo seppo mum so tawi jaggama kaso mum kay ko ɓiyum rontata kabaruuji mena toon to leydi Gambie ma en jaɓɓoɗo hen musidɗo men koddanene Abouba ko fati e banggue jokkodiral hakkude leydi Gambie kame leydi Sénégal. ko noon tigi seydi Saar mbiyen professeur Saliou Ndiaye ko kanko joɗiniɗo leydi Sénégal walla mbiyen ko kanko woni ambassadeur leydi Sénégal ɗo e Banjul ko kanko tan nde yalti caggal nde o yewtidanno e jandiyankoɓe de o holliri leydi Sénégal e leydi Gambie leyɗele ɗiɗi ɗe ko ɗe gotum o wi kadi sa ƴeewi ene wayno kala ɗemgal kalategal ɗo henne ko ngal ɗon ɗemgal haalate toon to leydi Sénégal o wi sa ƴeewi fina tawa ko gotum kono kadi diine o foof ko gotum o wi ɗeɗo leyɗele noon ene wayno ko Allah waddi leyɗele ɗiɗɗe ɗe ɗum wona hannde ko gila hanki fuɗɗi caggal nde o yettudanɗo e jandiyanke biteɗo Pamadou Thiam ko ɗon tigui o wawi hollirde ɗum tan de o wi leyɗele ɗe ene wayno kamɓe kala eɓe poti jaggodirde mo kala banggue mo wawi wawa jaggude hen ha jaam gonɗo hakkude leyɗele ɗe ɓeyɗo yarude yesso ɗum ɗon kaɗon haala tan ene ari caggal fitina bannoɗo toon to wiyete Diahanka village woni leyɗele ɗiɗi ganduɗa kadi ko kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie fitina bannoɗo toon ha oɗo koni enke faabudu to wiyete sapeur pompier e fellono toon e koyngal adda ɗo wuuro lamogo ngo gam tan ñawdede ɗum ɗo noon o wi oɗo fitina de ene wayno kamɓe ɓene hen doga koyɗe jaam koyɗe maslaha ha tan hunde nde wawa artude e gotum saabu ɗum leyɗele ɗiɗɗe fof ko gotum te ɗum ɗo kadi wawa tagde ha ɓe tan ɓe ceerta o holliri tan de sa ƴeewi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nde ƴettuno laamu tan balɗe 12 ko nden tigui hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall ari wawi hoɗade mo ɗo gam tan leyɗele ɗe
ɓe mbawa tigi rigi mbawa tigi rentude mbawa kadi wonde gotum no hanirta ni ɗum kadi saabi ha ƴeewi laamuji ɗiɗɗi fof ndendi ngam lebbi jeegom kala ɓe mbawa joddade ɓe mbadda gooɓe jiile taw kadi mo kala e mabɓe ene wawa yiide hen hoore muɗum o erima ɓesgu leydi Sénégal e ɓesgu leydi Gambie fof ne mbawata waddude junggo e fandu jiiɗe jaam jokkodira kadi ganda kadi leyɗele ɗiɗɗe ko Allah waddi ɗumen jiida yumma jiida baaba kodde nena Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Kayrava Avenue. Koto nene Abouba sen giwi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo hen cosoma en kal ko waɗi toon to leydi France o wiyete kanko ɗo hen ko Laurent Blaise kanko noon ko suka o yarata koye duuɓi 17 e caggal nde jinnaɓe makko guitimo ɗon ɗo leydi Côte d'Ivoire nawimo toon to leydi France yo jokkoye jangde makko e duɗal ngal o wonno toon to leydi France sukaɓe rewɓe hewɓe taw kadi ko Afrique naɓe ne tabitino toon oɗo saaha noon o ferguiti toon kene fota wonde sukaɓe rewɓe nogasa e kamɓe kala koɓe sowiɓe hen goto suwa taw jibinde ko ɗon tigui o ƴettilano ndi o dogui o arti e nder leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha noon sukaɓe rewɓe hewɓe wonɓe toon to leydi France taw kadi koɓe o ferguiti ɓe jinnaɓe men noon gaddinimo kaytol laamu tawimo toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha noon ɓoyata ma laamu leydi France noddumo yo ar o notto taw kadi ko gollal ngal o waɗi toon to leydi France eɗen mbiyamo tan so tawi o yano ko ƴammoyde diplôme oɗo saaha kam wo dañi toon ɓiɓɓe nogas so tawi kay ɓeɗo rewɓe kala jibini e lawol gotol ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddotoɗen subaka hannde o dadiɓe leydi Côte d'Ivoire e pawi juuɗe men e yimɓe sappo hen goto ko jibinande leydi Côte d'Ivoire jeenayoɓe jeeya ko toon to Nigéria e kamɓe noon ko dorok walla poɗɗe ɗaynoje tigui ɓe dongnata hakkude leydi Nigéria kamɓe leydi Ghana leydi Togo ha fayanma kadi e leydi Côte d'Ivoire e caggal on tumede ɓe ko juuti ɓe daña ko jaggere caggal on ballal leydi Togo kamɓe leydi Ghana e leydi Nigéria kamɓe leydi Côte d'Ivoire e leydi France ko kamɓe tigui ballodiri ko fati e banggue karallagal e téléphonique haaɓe mbawi fawde e mabɓe juuɗe ha joni kabaruuji mene Afrique keddoɗen toon to Burkina Faso Roch Marc Christian Kaboré ko hoorejo leydi ni ñalawma hanke o joɗodima e moggiyankoɓe Afrique naɓe siftinde noon Facebook ko taw kadi ko fedde tammigal catal ko fati e banggue moggiyankagal mogoji e nder Afrique taw kadi jooɗi ko toon to Burkina Faso kamɓe noon ɓe jaari Burkina Faso no fewi e yeeso hoorejo leydi ndi guila hitande 1990 e capanɗe jeegom e jeenayyi Burkina Faso ene yaltina filmaji garɗuɗi no fewi ko fate banggue moggiyankagal taw kadi ko moggiyankagal e leyɗele Afrique hoorejo leydi Burkina yami hoorejo Burkina holliti oɗo saaha mo gonɗen ma wallitɓe taw kadi ko ballal payidingal ɓe keblano noon wonande kay Facebook o e jogorɗo wadde hitande 2019 toon to lamorgo leydi Burkina to wiyete Wagadugu ha sen giwi toon to Burkina paɗen ko toon to Niger ko famɗi ko kala ko yimɓe nogasa taw kadi ko ɗan leɗɗe ndewani lawol ko wiyete immigré clandestin yanoɓe yiɗɓe fa toon to leydi Libye taw kadi gonno e werla guil toon to Agadez ɓe jeeyi haaɓe jette ceene goɗɗuɗe ko ɗon tigui werla mabɓe paani on werla no rutti fati Agadez ko ɗon tigui majjiriɓe artani ñalawma heccanko noon kene fotta wonde yimɓe sappo e mabɓe maayi taw kadi waɗi ɗumen ko ɗomka kene fotta wonde capanɗe jetto e mabɓe dandama taw dañi ɗum ko catal bitegal OIM taw kadi ko dariɓe fabade ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawola kamɓe noon ɗoɓe bedda to kene foto wonde temedde tati capanɗe jeetati e ɗiɗi e kilométre hakkude muɗum e Agadez ɓen capanɗe jeetato dañɓe dandiri ɓe noon oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawe toon to Agadez aɓe ñammine aɓe jarni haqqillaji ɗi garta ɓe nawte leyɗele mabɓe e toon to Nigéria gonnoɗo gouverneur nokku biteɗo Taraba on kadi jaggama ñalawma hanke o ñawama ene sokke duuɓi 14 kaso e taw kadi o wiyete ko Julie Nayema kanko noon tigui woni inde makko hitande 1999 ha yetti tan 2017 ko nden tigui o wonno gouverneur mo Taraba noon caggal tumedemo mo dirtini kene fota wonde temedere capanɗe jeegom e nayyi taw kadi ko milliard koppareje naira so tawi wattama e dollar kene fota wonde 12 piccal ɗiɗi taw kadi ko million e koppareje dollar ko ɗum tigui woni ko dirtini ñawore makko
ko yani nyalawma hanki o tonto leydi Gabon paɗena nyalawma heccanko siftinde ona wonande kay dadiɗo koni yanke taw kadi ko gardo galle présidentiel mo Ali Bongo pellanoɗo e borde maire taw kadi wonnoti koye nden kay kisal dewgol ɗon laamo leydi ndi kanko noon pelluɗomo inde mum andama tene kadi natal mum andama pelluɗomo noon wiyete ko Doris Obam on tigui arnone wonno e werla mum ari ha sawdi koni yanke o ko ɗon tigui dartini werla mum jippini wer auto muɗum daƴe makko kure ko ɗon tigui dogi oɗo sahana mo gondena jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi oɗo saaha yaltini numéro ji kewɗi yaltini natal makko e yaltini numéro werla makko waɗi e nder ɓoggi karaleje e kala jiiɗomo yo jaggumo ko wona ɗum ko ɗon ɗeɗo henna balɗe ma Libreville kame leydi Gabo kala wul jew ko fate banggue contrôle e wiide jagorɗo tambiɗo nden ka e kisala leydi ndi oɗo saaha maɓe ndaro darde tindalan wadde contrôle ittude kala ko fate banggue suuɗidi taw ko bandiyagal e nder leydi Gabo. Oɗon ketto kabaruuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba. Kabaruuji menan jolam jaɓeri Sawtuwol Ghali Abouba ma en jaha toon to États-Unis d'Amérique Israël Brésil Danemark e ha toon to Espagne Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi Saar kabaruuji men joolam jaɓiri koto dowlaji dentuɗi amérique puɗɗortoɗen Donald Trump hoorje dowlaji dentuɗi amérique mbiyan hannde waɗi lebbi ɗiɗi komo gembo mo biwo tigui wonde ko ɓeydo taxe uji taw kadi ko taxe douane ji e ko wiyete aluminium woni koyemede ko wiyete fer acier e nder taw kadi ko leyɗele ko taxe uji noon ɗo yiɗi faade leyɗele européen naɓe union européenne taw kadi ko aroɓe nder dowlaji dentuɗi amérique ƴogde toon ɗen jamde on aluminium fodde lebbi ɗiɗi hannde noon nden fedde kadi wiyetede union européenne nana dari lankay beele ɗin taxe uji ene mbasa ɓeydede ko ñalawma hannde o noon so leeli ñalawma janggo alkamisa aljuma janggo goo lewru juin ko kanko Donald Trump o hollirta tigui wonde so tawi kay o felliti ko ɓeydude ɗin taxe uji walla so tawi o hayti fedde union européenne noon holliri tigui so tawi kay ala ko heddi so wona o felliti ko ɓeydude ɗin taxe uji yo andu koko wiyete guerre commercial woni tigui guerre julagu hare julagu kañum tigui ummoto hakkude dowlaji tentuɗi amérique e fedde wiyetede union européenne koto leydi israël paɗen laamu leydi israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe ciifi sifande nder suudu sarɗiyeji wonde kay eɓe maha fodde ujunnaji ɗiɗi logement taw kadi ko galleji garɗuɗi togonirde woni états uji e to wiyete cisjordanie noon ene tawe e nder leydi Palestine e nder nokku noon taw ko nokku leydi ɓe keftori lolago mabɓe taw ko leydi Palestine naɓe ko nder hen tigui ɓe mahata ɗin logement ji koto leydi brésil paɗen to leydi brésil noon mbiyen hannde waɗi balle sappo ko ɓeɗo dongoɓe warlaji ɓutti woni tigui ko wiyete camion ngaji e remorque ji goni tikkere hofgo juuɗe mumen nden tikkere hofgo juuɗe noon ene tardini tigui golle leydi ndi no fewi e ñalawma hannde o kadi koko ɓuuri sefre yen e woyndu caggal kay ko ɓeɗo yimɓe dilloɓe e ndelam kuɓɓam ko kañumen tigui kolliri wonde kay ko natɓe tikkere hofgo juuɗe e ñalawma hannde o koto leydi Danemark paɗen Danemark noon suudu sarɗeji leydi Danemark ɓe kolliri tigui ɓe ciifi sifande e nder suudu sarɗeji wonde kay kuulal kaɗowal noon ko wiyete voile intégré woni tigui murnade ha majja taw ala ko yiyete so wona guite mum rewɓe hewɓe julɓe kewi wadde ni e nder nokkuji mabɓe taw ko nokkuji biteɗe les lieux publics woni nokkuji dendaɗi noon ko wayno école aji ko wayno jeehe ko wayno école aji ko wayno jeehe ko wayno cuuɗi cafriɗi e ko nandi noon ɓe kolliri noon kala kay ko wiyete burga walla kala ko wiyete burga walla kala ko wiyete niqab tawa kadi ko ɗin teniji ɗeɓe ɓorno ha ala ko kadi reso wona guite ɗin nokkuji ɗin gueɗe koko kaɗa tigui e nder lieu public ɗum noon taw ko julɓe kewi hutorade ɗum ɓe kolliri noon kala jiɗɗo wadde ɗum yo heddo e leydi mum walla heddo e nder galle mum kala noon battide hannde ɓe kolliri kala moɓe nanguiri kay ene waɗi birga ene waɗi burga walla ene waɗi ko wiyete nigaba yoɓe gandu koɓe waɗoɓe mum al amande tawa kadi koɓe powata mum koko amre fawatano forti koyɗe koto leydi Espagne paɗen kalene oɗo biteɗo Mariano Rajoy ko kanko woni chef de gouvernement leydi Espagne e oɗo saaha joni noon hayso lelima o ɗanima ko guitel gotel o ɗani to caggal kay guila ñaɗa li kay fodde capantati en jeeɗiɗo neɗɗo e yimɓe landa makka wiyete ka pp guila nden kay nanguira mbuñari mawɗi yoga e mabɓe ñaawa guila nden noon landaji kewɗi taw ko landaji gonnoɗe kakaɗo landa wiyete ka pp wolliri tigui koko goppi landa ka ha laaɓi e oɗo saaha landa ka ko belka e ñalawma hannde o noon gardiɗo landa wiyete ko socialiste biyeteɗo Pedro Sanchez o holliri tigui e ñalawma hannde o ma joƴinde wol biyetengol motion de censure tawa kadi ko namdade yonde kay yo oɗo biteɗo Mariano Rajoy yo ummo e laamu ha laaɓa motion de censure o noon suudu saɗiji ko
ñalawma janngoɓe kollirta kay so tawi kay ɓe jaaɓi wonde yo mariano radio yo ummo walla yo heddo mariano radio noon ene sikki tan e oɗo saaha ko jaahowo saabu eɗo saaha mo kalaten o mona rendina kudu karaji makko mo haɓɓa wolisaji makko koto ha joni koto leydi Espagne keddoɗen kalene biteɗo ɗo biteɗo Zinedine Zidane noon holliri tigui e ñalawma hannde o wonde kay ko ummoto coupe Real Madrid ko kanko wonno entraîneur Real Madrid caggal noon nde o nawi coupe e ala ñalawi coupe alarba ɓennuɗo walla mbiyen ɗo nawi coupe aseɗe ɓennuɗo o holliri tigui e oɗo saaha joni kanko ko goppo kippo ha laaɓa kippo Real Madrid ko goppo ɗum ha laaɓa o holliri e oɗo saaha o yiiɗi ko yaade foftoyade hay kippu goto alamo haalis o fayi e oɗo saaha kono hakkillaji kewɗi ene miiji kay wonde o yiiɗi wiyade ko kippu taw kadi ko wiyete équipe nationale mo leydi France. jolam jaberi ghali abouba to leydi Gambi kodnene abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdullaahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.